on calminama lawol gongol on jettama on juwama onon yeyamnoɓe dawal gadanal golle e gurdam hawna Moussa Dia goko mo bosoyaɓe mbawdi e nder bawɗe mbeɗa heewi wiide kala ngaari jibinadi nani inde bamum wiyede ko ngaari kono wonde kala haldi ne damba kirtoji ne ardo jofoji komo Allah wela hokkata hawna Dia woni kala haldi yo juddu hen balɗe fulɓe dutti mbi giyal jibina koye ceeɓede mum kono ma ƴaggande yuwa hawna jibina tan kono ƴaggi so ƴiƴidira goko becce soɓe certi anda serte goko hoto fiwɓi hoto yawamo wonde hawna Dia ɓooma gandal ko jangguɗo te wona seeɗa ma garto hen hoto yawa bande hawna Dia ɓooma jawdi Allah wela luɓoye mum yo juddu hen balɗe hoto hutora bande ko hawna Dia waɗata ko a wawa waɗandemi ɗum nde wonno to feƴata ɗo hewɓe mbawa toon feƴude Sadio Diaw dawal gadnal en garino ha ɗo ganduɗa ñande fof son dawi wonta toɓe faddade hoto dawal ngol yetto calmina bandiraɓe jokken yewtan nde eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on kadi lawol gongol min gartiɗo e Pidi TV kadi e dawal ɗimmal gondude musidɗam Abou Samba Diop min calmini on min joyimon min mbi on kadi yo lummin noppi moɗon wora koyen mbaɗamen ɓeyda noon Sadio mbiɗa e kuuɓal nden nde hawno fini ummi kaña Dawouda nde hewɓe pinani gummaki hewɓe cuusa nden kala ɗo garɗon e yaade ina hewne ɓe paddo yidde bonnude ko jahanno ɗon ko pamta ɗon bandiraɓe nde min pini min ummi e nder Fouta e on saaha Harouna ene heeɗi oto banggue e leydi ndi kono ko kanko jogui télécommandé golle mon ɗe golle amen ɗe on saaha hay goto o waddani aɗa andi en jogui hen saahaji neɗɗo daro darde neɗɗo goto ha Daouda meeɗi wonde goto e nder département Kanel Allah kadi ne seedi meeɗi wonde goto e département Kanel min meeɗino so tawi min gummi demmankani min jaa Sinthiane Sédhiou Garba hamin naata Matam min kawta e leader politique min de mi meeɗa yiide mi meeɗa yiide mi meeɗa nande biyo wonde koye APR jeeya so wona nelo nelaɗo yo yaa bosiyaɓe adduya toon ko yimɓe jogui onon koye APR natɗon walla ko guila e dekkal ngor walla ko holnden minen min gari gila dekkal ngor ko hen min woni ñande jamma décole jamma APR heɓata hoori mum on jamma Daouda Moussa Dia min gonde weltade moni won noon min kewano e nder saahe ɗo galle mabɓe ɗo Daouda ne haalde président ha minuit wonde yemin ƴeew ko holno min mbaɗata est ce que récépissé o yalti walla ha joni ko décole ngor yimɓe jahata par ce que affaire o koko fandi alay saago investir o waɗe yimɓe conseil ɗi mbaɗe investir e ɗum mumen il faut ande holto ɓe mbatte holondis e nder jammago hemin keeɓi nouvelle wonde APR heeɓi récépissé muɗum no waye mon on jamma ko juin ko ñalawma jamma weltare par ce que Daouda ɗo joni ɗo o diw ha dow o daare leydi nde affaire nde waɗimo récépissé yalti tan o diw ha dow wi tien mbigono récépissé o yalti min gone wiide ɓe dokku min couleur parti o dokku min signe o et tout ça là affaire o ko waɗa e jamma ko on jamma kadi mbiɗa siftoro ɗum koye jammaji mawɗi jeeya e jammaji amen hebde récépissé e APR yaltude dekkal ngor yaade APR joni kam jammaji metti ñalawmaji ɗi nden noon haalde ko metti welani en diwi ɗum a wino nane Sadio beele ala guyɗo meɗon arde mbinɗa ni yimɓe paddo on ɓe woto naate min jiiɗa on nde laamiɗon nde walla gandi holko gonɗon garte moon jiiɗi gollodade e moon bon Allah ko moƴƴo APR nde fuɗɗoto nde yara ko jaam e hasso won gonɗo e wuuro yiiɗa parti o naata wuuro ngo so parti o naata wuuro ngo a tinta Allah waɗi kala nde parti o naati wuuro sen naata tinta tan ko wayno ko bamboni hen suudma fima e leydi min naatata ko haqqille min jaara haqqille min kalde fotɓe haaldede ɓe min jiida min joni on saha noon hay goto yawaka sa ƴeewi APR ko jogui e nder département Kanel foof ko kalam goto gandumi ɗo ala hen gonɗo expert politique hay goto forano e politique way kono hona men ni tan yimɓe tan en jiiɗen jarnumen hunde foof ko nde APR heeɓa ha gasi nde kono nde laamu ngu heeɓa ha gasi nde ko nden woni nde sipiroji puɗɗi kono noon nde laamu ngu nde campagne o fuɗɗoto nde e on saaha wonno ko peeje holno watte ha Daouda Dia éliminé ha Daouda wala fala peeje ɗe mbaɗaka holno watte ha wondiɓe Daouda Dia kañumen ne mbaɗe feere mbaɗe joñe holno watte feere ha miijoji yimɓe ɗi bonne ɗum ko ɗum waɗa wonno ɗiɗo haareji gonno wonno ko kamɓe jogino terrain o ɓe teɗon ɓe kañum jogino terrain o fof par ce que par exemple sa ƴeewi horɗolde jogui 1500 électeurs 1500 électeurs o fof ko PDS ɓolo wonno
ɓen noon arde cuuta ɓen fo liwaade men leydi hala kalnani men ko nanata mbiyaade men wonde ko ni ha paama janta e maade finance o gañola ɗum noon ko liggey mawɗo nan teme ɓena ko Abdoulaye Wade ƴettani yimɓe heewɓe ministre o ƴettama naggam hayso golle ɗe mbayno ƴettama ha heewi habtade ɗum wona hunde wemnode no feewi wona hunde wemnode no feewi département Kanel département Kanel ko département ɓurnoɗo sattude département ji par ce que département Kanel en jigno ministre uji e directeur uji en jigno PCA ji en jigno ko wiyete e sénateur uji ko sénateur uji fof no wonno ha heno hewno dolle no feewi te ɓe Daouda Dia wonde ɓe hay hen goto timinani hirade galle mumen mo ala hirande wuuro mum e galle mon wuuro mum fof dal ma ala hirande kuccita yimɓe haalno men gaare goppen oɗo payen ga en yimɓe famde ko kalata ko ñanta ma ɗum noon wona hunde wiyam mais Allah ene laali muɗum nde tawno hasana ala doole so tawi ko puusama kon joyi doole tan ka taw yesso par ce que so tawi wuuro hurgo sohli par exemple hornode hornolami min mbiɓe ko jiɗɗon nde minen min jiɗi tan ko guiréas hamin jogui ɗo dowgol hen jawdi ndi wuuri mballe min daña guiréas min kurla dowgol ngol jawɗa men wuuri hen ɗum tan yoni minen fof min jaade moɗon Harouna Dia neldi ɓe 3500 métres guiréas junnaade tati e temedde joyi métre 3 kilomètre 500 waɗi ɗum clôturé ngesa ba fof hurla haala fof hurla ha laaɓi jawdi ndi no wuuri hen mawɓe mbiɓe minen min ganda sukaɓe kono minen min jikko eɓe min gaari ni arɗa ni foto kadi ko yi nani wona mami hami non aɗa andi politique ne heewi mami hami mami waɗa ɗum hami dañima waɗa ha sabanaga mum non mbimi amen ko min kalan tan Harouna wi yoɓe maire min ƴetti métre gal min mairie o wi ino foti mbi ko 3500 3500 métre ujunnaje tati temedde joyi métre o wi voilà justement Daouda Sarr Daouda ƴetti kalis soodi piile crias o wi men garat min gari min certi min gari min gaddi hornode min dokkimo mawɓe mbi minen min ganda sukaɓe kono minen mawɓe min jiitima koye amen min naati hen Sadio wasa goye goɗɗe mbaɗi noon ɗe jiiɗa mi wino ñalawmaji moɗon mbaɗi noon hol goye goɗɗe teskiɗa baɗnade ko way noon ha yimɓe fof goppiɗo gonno ɗo garta e moɗon hol peeje ne mbaɗɗon ha mbawɗon heɓtude yimɓe fof mbaɗa wawi widema so tawi raɓikinade so tawi won wuuro e nder département Kanel wawgo darade yalta haala to radio so tere wiya wonde meeɗa ballal Daouda Dia meeɗa nadde walla haalde ma nadde wuuro mumen yo on yalto haala mi wawa mi liɓata jiɗɗa wiide ko département o fof heɓli ala wuuro wona gurel mbimi ko wuuro e gural ville et village amon ala mo heɓani kanuɗo e woyndu heeɓi kanuɗo e guesa grillage heeɓi kanuɗo e guesa maaro heeɓi kanuɗo e forage heeɓi kanuɗo e machine gono heeɓi guri ɗe mbimi kala wuuro wongo ala hay woto ko jejjiɗa cikkuɗa Kanel mbimi département Kanel ha timmi kala biɗo gollal Daouda Dia e Harouna Dia ala e wuuro moɗon yaltu kala Sadio ko saabi noon landaji ɗi fof guila e IPS guila e bloc démocratique sénégalaise hayti IPS hayti PS yetti landaji goɗɗi ɗi ha landaji goɗɗi coow no waɗa dugoji ne mbaɗatno kono landa moon oɗo APR mo heewi coow Sadio ko saabi ɗum ɗon mbaɗa welto no fewi e jabade ngal on jaaba e raɓɓikinade pour mbasen junnade saabi oɗo landa no heewi dugo oɗo ɗum ɗo mo heewi dugo ko façon goto ko arɓe wurnude laamu e arɓe wurde e laamu arde wurnude laamu e wurde e laamu e arɓe wurde e laamu soɓe kawri laabi mabɓe gona gotum jiyande mabɓe gona goto yaadu mabɓe gona goto wona woto woni ɗo ko landa goto mabɓe foof sa daari ɗum mbaɗa andi aɗa andi ɗum ummi aɗa andi humma e politique ɗo fuɗɗi eɗo yarata hande landa hande gonɗo banggue mo wonnade Daouda Dia sa ƴeewi kamɓe foof kala laamu ndewnomu ɗo e nder Sénégal ɓe jaade muɗum woni kala lamɗo garɗo ɓe jaade muɗum ɓe gari ko kala lamɗo garɗo ɓe jaade muɗum wona jogade yiyande ko moɗone hirande e botta am e postam woda koɓe nokki ɓe jalta sa yani ɓe jalla mabɓe ƴeewa jaa goɗɗo ara ɓe jaaɓe nokkuya ɓe jalta kala ɗo ɓe gari ɓe nokki nokkude soɓe nokki nokkude ɓe jalla mabɓe soɓe nokki on ndeeƴi so tawi ɓe dañani nokku taw certi ɓe tawi noon ko kebbinɗo mo darani nokkude daara ko ɓamtude an darata ko ƴettude o darata ko wattude on noon mbawa yadude gaddo kayi an darata ko tettude oɗon dara ko ɓeydude nokku ne watta e guittode nawa mbawa famdirde so ɓoyi tan nokku battowo nangan juguma o wima wonde accuma nokkata ko sa haɗama nokkude ta adduma nokkuɗa e han lawol ma so goɗɗo yima aɗa rewaga banggue nokka ta rewaɗo to banggue nokka ko ɗum woni ɗo hen ɓe dañi gaaɓe nokki nokkude gal ɓeɗo jiɗum jaggude jawdi men mbaɗa e nder hen min leydi ndi yaade yesso fuuta ɓamto e furankoɓe jeeya koye men ɓeɗo kañumen mbi gonɗa ko furankoɓe gonɗa koye men ala mo mabɓe ala mabɓe meeɗa laamade avant Macky Sall mais yo goto ɓe daro haala kamɓe nde laami nde yo won daltude laama wiya wonde nde laami nde wanni ɗum no furankoɓe
woɗani jofo mema wiya ɗum ɗo min waɗi ɗon laamimi de kamɓe fof no potiri sénateur hen e directeur hen e ministre hen e député hen kamɓe fof ɓe jaltu kala hen meɗɗo waɗande wuuro men walla diwan de département kalle hunde e laamu Abdoulaye Wade walla laamu Macky Sall walla laamu mbiyanomi Abdou Diouf so ko miiri wadde e nder département Kanel yo jomum yaltu wiya wonde ne laamimi de ko min waɗi ɗum ɗo on woɗani mais e nder duuɓi jeeɗiɗi Macky Sall ɗi aɗa wawi jofade gueɗe sappo e jeeɗiɗi mbiya wonde ngallo gueɗe ɗum ko minen mbaɗi ɗum ko minen mbaɗi ɗum ko minen mbaɗi ɗum ko minen mbaɗi ɗum kay joni eɓe jawi terrain hemin ƴeewa eɓe jawi terrain hemin ƴeewa mi haalde leader goto o wi minen haɗi min famdirde Daouda walla Harouna ko soɓe gaddi balle ɓe dokkata ko yimɓe guurɗe directement ɓe dokkata min beele cikkuɗa wona liido aɗi jiiɗi ko tottede haalis o waɗa ko jembi hen seeɗa walla waɗa ko joñi hen seeɗa puɗɗo yettinde ko heddi ko beele ɗum watta caɗele nden ko ɗum wonno politique hanki gonɗo less o ala ko famata e ko yahate ko wonɓe dow ɓe tan kaldate ko woni dow ko mbaɗe juuri men kala ko gaddi ko ɗum kala ko kolli on ko ɗum wonno politique hanki Daouda ne gadi nde gaddi politique kesam hesago politique mo ganduɗa transparence fof yo faye tabaleji mo fondaɗa ɗum noon welta jiɗɗo ustude jiɗɗo dañji hen hokkuma hen nawa hen yiiɗa adde tan faye ɗe tiginal ɗum welta ɗum kay weltaɓe kamɓe neɗɗo ko woyi ko ɗum tan wokkanta neɗɗo ko woyi ko wokkanta e yewtande on koye woɗɗoyde a wino nane onon ko gangon ɗon kono ko hawno jogui ɗowgol ngol hono direction holno ɗum wayanno bon so tawi Harouna jogui direction kanko joguino hakkille o kanko joguino financement o jawdi ndi arino saaha noon yimɓeɓe fof ne gandi hasino tutomne waɗe wiyete ko yimɓe jaa gaddi kosam booseyaɓe yimɓe jaa hayso tutomne waɗete noon nden eyyi wiyete ko jeeya booseyaɓe gaddi on kosam nden nde fuɗɗotone bisimilla ɗum tagno noon yimɓe so goni ga e terrain hen liggode mbawa wadde yaade hay nokku par ce que sa woni juuɗe walla he terrain wala pewnta wala ko waɗa fewnude taade noon ko to mo affaire o ummoto araga e ko noon golle ɗe ko to goni ko ga darde nde woni kono noon ko darde nde koko to ummoto Sadio yewtana won koye gasde beela meeɗa dañde kawis jiiɗa neɗɗo mo gonduno ɗon gawa jamma e ñalawma ina woya ina yelo ina tottena walla duñe ha dawa wona hande goɗɗum dawa no ƴetta walla no aybina beela meeɗa ɗum yiiɗa hayso gotol wona gotol no ɗum wayta e ma bon ɗum hen sahaji ene hawi kono so tawi mi jurnimi jam kadi hawata kam par ce que kala neɗɗo momen kala mennoɗo darnede kala momen gonno e heblude kala mo Daouda wonno e heblude en darna ɗum ha waɗɗum waɗɗum neɗɗo won darinoɓe caggal Daouda mbiɗi wonde o sa waɗi ɗum ko janfotoɗam Daouda wi on ko naafiki aɗa o renani makko te on binoɗo ko janfotoɗo on ko joom gandal ene andi mo ko haala ko gandal Daouda haalata ko yiyande mum no yiirimo ni no way takkaɗo ɗum no way nehanaɗo ɗum ni sikka mataw ko noon wayi te oya kañum ko haala ko gandal haalata ko haala ko hunde wonde ko yemma wonde ko janfotoɗom ko on ne andi Daouda ko wi ko naafi ko anda ko wona naafi gagol haalama ko gonga woni no subalɓe mbiyata so hoɗɗade wi noon ñawi guite ko gonga saabu kañum gonde e weewa kalɗo kamɓe gonno beele kamɓe janfotno walla andi ko janfotoɗo on hasoɓe ndenɗani jamfa o jamfima laabi ɗiɗi laabi tati laabi nayi yeeso muɗum nde o jamfonode nden Daouda ala e politique Daouda ala ɗo kadi département e andaɓe on yiɗi wiide Daouda ko ya andu a anda ɗo ko joni garɗa ɗo ko politique adduma te ɓoya garɗa e politique anduɓe min gonino ɗo guila 1960 min gondema ko ni wayni on so haalima jaɓat kono noon taɗa yiɗi gondigal te on addema yeeso gondigal a yiɗi wonde muɗum te hollanima ko yeeso jaam mbiyata ko e haala ko nno Daouda noon fama mais de gueɗe ɗe mbaɗi nde Daouda wi voilà pourtant kaari wi nomni pourtant min nani ɗum calimi mbandumi jaam voilà haala pulaɗo mbiya dimgal fawanoma moni kala wiya yo haal hol caɗele muɗum ɓinguel mbabba dari tan wona e wayde wawa haalde wadde an hande o ko jiyata ko e ayawoji ɗi ko nanta ko ɗum so tawino ko gande tokosel joguinoɗa aɗa foti ha gueɗe ma taw way en tout cas ɓe ko haalte ko eko gollete ko eko yaate ko mbiɗa andi foof nana e hoore men hande a nimi ko politique PDS politique PDS et politique PS kono politique APR hay hunde ne heccani min komi mawnum APR mi wona miñum APR Sadio Diaw Allah jarama hol konngol cakkitortoɗa caggal ni garɗa ɗo gonɗa koɗo galle ɗo e Pindi TV 3 Wela hol konngol panta e bandiraɓe hol konngol baynortoɗa
bon kongol paale mbayam wadi fof taw ko jarnade technicien ji meɗen ɓe ganduɗa harale baɗɗo fayida men baɗɗo fayida softuɓe hewɓe niiti ngarɗuɓe kadi wawɓe golle ɓe ganduɗa esprit mumen ne mbaɗi tranquille sukaɓe waɗi fayida kamɓe caméraman uji tout ça technicien ji fof mi salminiɓe mi jaademaɓe kadi mbaɗa yeeɓaɓe golle maɓɓe ɗe mbiɗa jaɓatde ko wona ɗum ko yo Fouta wattu hakkille fuutankoɓe wattu hakkille no fewi ganden enen fof ken fuutankoɓe kono noon enen fof en gondani Fouta enen fof ken fuutankoɓe kono enen fof en gondani Fouta ken fuutankoɓe e jibinande yimɓe kono noon en gona fuutankoɓe fof enen fof en gona fuutankoɓe to banggue yiɗande e korsa won fuutankoɓe dariɓe yiɗɓe Fouta yiɗanɓe Fouta jaam yiɗɓe Fouta golle natta waade no wayni fuutankoɓe gona fuutankoɓe ñaama ha kaara Fouta sinke ha yooɗa kono won fuutankoɓe ganduɗa gollono e poste uji muɗumen e Fouta wattu hakkille e fuutankoɓe mbawa sirdude hakkude fuutankoɓe de fuutankoɓe Fouta e fuutankoɓe ɓe koɗani gonani Fouta fuutankoɓe ɗiɗo fuutankoɓe Fouta e fuutankoɓe gona fuutankoɓe a jarama Sadio Diaw bandiraɓe sehlaɓe musidɓe yeewiyankoɓe mo innanele usta joña waɗa e jiifa yettinta ko timmi ɓeyta jawdi mum mo ina duñi junngo e jiifa itta totta tawa laamu tottani so tawi tottama ngakkinta en jetti en jarnima Sadio Diaw wondude e yewta nde ganduɗa ko sifa Hawna Moussa Dia o salminama o jowama o yettama hebde mo weeɓani kono ma en bismuɗo Alassane Thiam mo ganduɗa kañum homo wuurde e makko naati no bundi e golle makko e gurdam makko koɗo galle ɗo e 3 village Pindi TV radio te can ko Abou Samba Diop onno wonno koɗo men ko Sadio Diaw ko ɗo katen ha jewte goɗɗe e laabi goɗɗi so Allah lamɗo jaaɓi